سني كما سنت نبي سر الخلق، صلى عليه الله ما حال الفلق. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلق أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. صدق الله مولانا العظيم. Allahu, haa Joomiraaɗo are, feññinde nuuru yiye, yurmeende bin feeñi a dañi, jom njuulu jaaloo daroo sariyaaji Allahu. Ma pille mbaɗ maale ma a ngar ganndinooje garal, ɓurnaaɗo yontii yiye kawniiɗe Allahu. Ɗooftiiɗo ɗum fof malee, ñande feeñi jaɓɗo tono. Lunndiiɗo fof malkisee daña lepte Allahu. Ɗooftiiɗo ɗum fof malee, ñande feeñi jaɓɗo toño. Lunndiiɗo fof malkisee daña lepte Allahu. Wii gorko fof moƴƴo, gonɗo e Makka ummo njehen. Addoyde ɓii Wahbi, roondo nuuru Allahu. Gila gaaɓɗo jom teddungal, jom goonga addi malal, ɗo mo korsa keewɗo e ndimaagu e needi Allahu. Ɓe ndambini, ɓe njanngini, haa timmi lewru duwa. Yo barke nooto male yurmeende Allahu. Qutaylatun wii mo, ar ngoofen mi yeene o sali. O wii bakkodin taa yiɗaa goofoowo Allahu. Qutaylatun wii mo ar ngoofen mi yeene o sali. O wii bakkodin taa yiɗaa goofoowo Allahu. Qutaylatun wii mo ar ngoofen mi yeene o sali. Wii bakkodin taa yiɗaa goofoowo Allahu. Debbo reedu keɓtiiɗo fof wona ɓiɗɗo gorko dañee. Hitaande jibinaa Nulaaɗo mo nuuru Allahu. 200 rewɓe mayri jamma mette aree. Nder reedu yummum Nulaaɗo mo nuuru Allaahu. Heddiiɓe ñawi haa leli.